TV laatake golle moƴƴuɗe jogiten Fulɓe TV télévision nga gondeten golle Fulɓe TV laatake golle moƴƴuɗe jogiten Fulɓe TV télévision nga gondeten sayamin Fulɓe TV wari kam ɓamtawolde men ko ganduɗa ɗi ɗesi hersinade seeɗa e school ko needi cukaya sa falji a haali ɗemgal ma ɓe dondama mi anda ko hoore rawanduna walla ko hoore nagge guel ɗon cukayel si mawni a wi ɗum yo haal pular wiyatama ko hoɗum kaliranmi pular ne irami pular wona hay hunde bisimilla mbaɗen fatiha salatul fatiha astahfirullah bismillahi rahmani rahim allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala ali muhammad sallim allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala ali muhammad sallim allahumma salli wa salli ala sayyidina muhammadina mawlana muhammad sallim taslim fatiha amin yo Allah jamnu du'aji ɗi fof kala garɗo ɗo o salminama o jarama o wiyama bisimilla ini hay table o jombajjo gorko jooɗi to en enen fof ɗum gandi kawoni PRO meɗen kala kibaru mo nan ene tabital pulago forum e kola Allah han ko kam kono kam ne meeɗa immo haali hunde tan de koko wi'a ko haalata kono padejo noon ta woni no woniri padejo yawtita hombo wonta on ɗo woni yette sa yaari junggom ñaamo hombo woni on chairman leydi Basse e Koba Kunda Alaji Moussa Balde bisimilla maɗa Moussa Diaw wattima Balde sa laari takkoɓe ɗon ɗo woni Alaji Hassan Diaw Alaji Hassan enen fof ɗen gandi o boni Hassan Diaw o leggima e MRC hande ko minen gondi compagnie goto jiare bisimilla makko e takkiɗo ɗum o ɗum woni a jaratu Dieynaba Sow sa wi Dieynaba Gambia fof andi Dieynaba koynato katon te Dieynaba o e dari darde tinde fi tabital pulagu no yaari yeeso e kono ko kanko tiri reyda to banggal women's bureau fi rewɓe no jaari yeeso banggal wullidewal ɗum woni women's bureau ko woni kansulo maɓɓe nden Dieynaba gargol maɗo waɗi fayda bisimilla maɗa no mbimi wonni Samba Mbalo international wonamo Gambi tan nden o ari hande hawrata e ben o yiya en jiyen ɗum eyyi o nana ko hoɗum woni hemen o anda hoɗum faale men o anda hoɗum o fotta wadde nden bisimilla maɗa Samba Mbalo nden sa laarimo heeri o kadi ko musidɗal gotal ngal en Samba Mbalo jeeha to Bala Mbalo eyyi bottari kam mi defe Bala Mbalo ta hawjani bisimilla maɗa chairman tumanna leydi district ndi foof ka woni hoorejo mumen bisimilla ma Bala Mbalo takki ɗum kadi ko yettaba goɗɗo ɗum woni chairman mo wulli hirnangue Alaji Koliba karela o ɓendata joni bisimilla maɗa ata hippu eɗen gandi sukel kawni chairman tabital pulagu leydi Basse ɗo nden ɗum mbiya golle waɗi e ɓaawo hande oɗo ben waɗi o jarama eɗen mbiya kadi bisimilla muɗum nden a jarama ceerno Basi Mbalo sa laari magna ka complet ɗo he darde nde tabarikalla ko ɓayto QTV naɓe giɗo ko neɗɗo bakkiliɗo neɗɗo baɗɗo ko foti wadde ko hay so Oumar Ala jemma jara mo oy ɗum nodda ko neɗɗo koolaɗo neɗɗo kolniɗo e ha 50 ji kuuɓa bisimilla maɗa Mbalo ɗon si yawti fayda mbo ala jonde o nama en gondano ɗo ha gaɗa janggo eyyi ko foti wadde ko waɗi ɗum en jaari ɗum e beltima ɗum woni Alaji Oumar Sompo Cissé regional chairman e te kanko kadi joɗani leydi Gambie ndi to India ko fati e ɓanggal ɓamtare musdel hakkude leydi e leydi oɗo kadi tabakata hay table kono koye chairman ji he tawa ɗo woni Oumar Diallo mbo Bohum Kunda eɗen mbiya Oumar kadi bisimilla ma ane délégation maɗa fawmo kansuloɓe giɗo kewi teb Ganna Camara en Samba Oumou en e Kebbe woni Sambel koyo Jimara délégation chairman bo on ɗo jooɗi eɗen mbiya Kebbe bisimilla maɗa eyyi Diago bo wot kadi ko wonno ko tabitale tawa itami kan magna ñawo ñakoto so tabital ngal noddi eɗen magna ka ara danko nden Alay Selluba a jarama atinama he benge kadi kala gonɗo ɗo kadi goto gila wonɓe ɓawo to jata en miɗen on fof jiiya kala wonɓe toon on jiyama on jarama on mantama rewɓeɓe kadi on jarama onon fof inde mon bindama welnomirdira goto kono waktu o hewani nden on gaccat hakke kala mbo innaka ɗo en eyyi bo Mr Bari en fof guiɗo mi yiɗi men fof onon fof on mbiya bisimilla Mamadi eɗen gandi Mamadi e Hadja Takko en ko kayen goni jaatigiɓe sa yi en jaari en keeɓi sirange eyyi ko kayen nden en mbiya bisimilla mumen he mawɗo balde en eyyi nden on jarama haɗa andi so yimɓe kawriti tan ko dalila fotta ɓe hawrindin hoɗum wonta on dalila garanmi on haalande enen fof ganden dalila ko hawrindini en ko dakkodiren he ɗum ɓagen ɗum naaten he nder yewtere ɓenge
e agenda folo ɗum woni en mbaɗimo ɗum woni du'agol fi mbawen hawriɗo he jaam jewtene jaam caken he jaam nden yo Allah jamno du'a mbaɗɗeno e ɗon si yawti en keɓat chairman cukel o ara o bismo hoɓɓe ɓe o rewtina kadi sifnire hakkillaji men ɗi to ɓaawo ko sakkiti waɗede ko sakkiti yewtede fi mbawen artirde miijoji men ɗi gona miijo woto mbawen wadde ko poɗɗen wadde ko e si ɗum yawti kadi en laarat to kayti walla to sifuyeji ben cakkitiɗo wadde o par ce que ɓuuri hen moƴƴu ɓuuri hen hewde sa ari ben won ko gaccuno ɗon to ɓaawo ko fotano waɗede so tawi woni waɗaka tan a tawa ɗon taƴi ɗum on jawti wawi ɗum wasa waɗoyede walla taɗa woodi kumpa ben cakkitiɗo wadde o wonno haaldeno wonno yuɓɓinirano saka ko faati he banggal kaalisi naati duɗa taɗi waɗi kumpa ɗon tan ne waɗi fayida e ɗon si yawti heɗen gandi tabital pulagu hitande foof hitande ma joɗɗen keɓen programme ko raɓɓiɗi foof tubako miyete ɗum agenda hay soko nder hitande e laabi tati walla laabi nayyi walla laabi ɗiɗen poɗi jottade juɓɓinen peeje hono poɗɗen waɗirde peeje men e golle men e nder leydi he eyyi on gol juɓɓingol kadi ko bangol fayida fi ganden hoto tolniɗen hoto pemɗen hoɗum waɗi hamme men kadi tataɓel ngel heɗen gandi sukaɓe leydi ɓe wono chairman tabital pulagu mo URA India Alaji Oumar Sompo Cissé eyyi o ɓangi dumunayel daɓɓel fi arde yiya en humpito en eyyi ara salmodira e meɗen du'odira e meɗen e te kadi o heeɓi anniyeji tabital pulagu ngal fi sukaɓe region ɓe fiɓe yuɓɓinde ko wiyete tournament ɗum ne tawa e calɗi poɗɗi yewtedi ɗoɗi en eyyi ɗum si yawti kadi no wowini regional committee o e foti jottodde juɓɓinen peeje goɗɗe fi nangude ñalande he lewru he waktu fi mbawen juurade fina tawa meɗen ɗum ko hunde wande fayde nde gandata tabital ngal wawata yaa he ɓaawo muɗum ko ma tabital ngal daro wurtina anda ko hoɓe goni enen hoɗum woni ko tawɗen hoɗon poɗɗen yarude burtingol on fina tawa ko hunde wande fayda fonde yewtere ɗo hande ɗo woni national cultural event fina tawa meɗen nden ɗum si yuɓɓinama ha paari eɗen poɗi yuɓɓinde committee bawowo en lartinande jawdi fotori wadde dépense ɗum ko geɓɓuɗen gila to tournament football leydi ndi foof kame on ɗon fina tawa programme muɗum ɗum ko lamdi jawdi wona gonɗo yas tan walla ɗo tan ma keɓen committee daraniɗo gon sengo mbawen hawri hoyde ta en keeɓi jawdi ni no haniri ni nayaɓel ngel si en juɓɓini on comité ɗaɓitowo jawdi e comité ji men ɗi gila ko leyɗe seefuto dulaji goɗɗi ɗi timmi goɗɗi ɗi timmani beddoɗen to nitere mbawen ɗumen temintinde ɗum temba yara no haniri ni si leyɗe seefuɗe jawti kadi leydi kumandandi comité mawɗo regional committee o onne mbo e fota hesɗintinede tawi woni kaari gonno hen han ɓe ngalaɗo walla golle mumen ɗe ɓe mbawaɗe naɓir no haniri ni laare yimɓe sukko mballa ɓe golle ɗe mbawa yarude ɗon ne e tawa he juɓɓine poɗɗe ɗe yewtede ɗen e nden ɗon si yawti no mbimi ni district ji ɗi leydi seefuɗi he leydi kumandan ndi comité ji ɗi ɗiɗi ko poɗɗi yewtide poɗɗi hesɗintinede tataɓel ngel juɓɓingol fina tawa aada he cosaan fulɓe o ko poɗɗo yewte waktu mum nangue fewje comité mum hocce leydi kumandan basani fo leyɗe ɗe jeeɗiɗi sukaɓe poddi he tournament mo gandanta ko poɗɗo wadde kummaya baɗɗo fayda par ce que o nodita tarika he ko yawti par ce que ko ɗum woni ko gandira en yimɓe sim jeehi e jamanu ha jamanu yettima tan haati ko yawti ko woppe yo ɗum siwtore goto golle muɗum e darde mum tawa e anda heɓa ngal ɗon buña e teddugal nden ɗon si yawti wona koɗo men kono ko neɗɗo leydi ndi leɗɗo URR mo gandanta kam darani en to comité tabital pulagu international e France chapter ko France o jooɗi kono ko fedde Europe nde e fof no nde foti tabital pulagu international kam woni secteur mumen e meɗen toon ko kam darani en toon nden hande argol makko ɗo ɓe waɗi fayida aduna o fof inana étare ko etoto e golle ɗe o golli e ɗen gandi ɗum ɗon wona ɗum en majji e hombo wonta on woni Alaji Samba Mbaalo se jiiɗumen gandi o kam woni oɗo en Samba Mbaalo darani leñol ngol jemma e ñalawma yaase nder no e jaari yeeso nden bisimilla makko ɗo hande ɗo ɓen o famɗani ɗo nden bisimilla maɗa Samba Mbaalo eyyi nden ɗon si yawti si en nani ko haala ɗo ko fotta won toɓɓe jewte men ko makkiloɗen tumnoɗen heko haala ɗo ko en si ɗum paroyi tuba ko mbiyata AOB any other business tawi woni goɗɗum ton ko fotta addede haala goɗɗum sakkito ara
tawa en mbaɗani cooca tawa en boppani konngol ngol no poɗɗo yaarude ni par ce que en nganndi waktu e raɓɓiɗi ɗumi wuli to hotte to e woɗɗi motoji woɓɓe ko adda e maɓe naftore eyyi nden sa woni ɗon wawi wonde tan no mbinomi on ni ciaman tabital pulagu joɗani ɗon india o mboni jooɗi o ala time kono sa ɗum ɗo fof wayrino walla e wawi yaade no haniri ni eyyi neɗɗo hay he ɓaawo muɗum aɗa wawi haalamte haalanoma kadi te jonde nde ɗen gandi ɗo darani wona tabital pulagu gambia ngal tan ko tabital pulagu international nodduɗo afrique aduna allah o fof ha Europe ɓe gandi Oumar Sonko Cissé te nder gambia ɗo ko faati he gurdam tagaɗo he hebde sago muɗum saka surtout wallude rewɓe keɓa doole he sukaɓele ɓe ɗum woni golle muɗum jemma e ñalama he jooɗi india ɗum woni miijo mum ɗum woni golle mum ɗum woni hammim te kam hejjata india ñande wo ñande wiya gambia naɓe jawali goto e mobile mum tamɗo contact mum min o wawi kam o ɓuuri kam goni senggo nde bisimilla kala ko gonɗo ɗo neɗɗo fof indema yettoyedem o jarama o wiyama bisimilla ala ko mbatten ɓayto en nani ko haala ko si en dakkodiri ɗum nodden ciaman dendanoɗo gaccanoɗo e ɓaawa mum o bismo hoɓɓe ɓe o jangtano en ko raɓɓiɗi seeɗa ko waɗi he ɓaawo men ɗo ko en ko faati he banggue golle ɗe sasano e waddu he comité muɗum yimɓe mbawa andu kakkilleji ɗi mbawa waddeje salmini on fof kala garɗo ɗo o gaari e jaam yo Allah ruttin on e jaam yo Allah aɗan en kawral so mi salmina yimɓe ɓe fof ko waɗi ɗo he ɓaawo Oumar min gonno ɗo tabital fulagu nodduno yimɓe sooma gila noddi yimɓe sooma noon gaddi motoji wiyano motoji 5 ɓe guyti ɗum ha waɗa 4 so ɗum noon district ji goɗɗi keeɓi 4 district ji goɗɗi keeɓi 2 so kaalen gaddanoɗo o noon goɗɗi joɓa goɗɗi keɓaka yoɓede heddi noon ko heddino ko noon kala fof ko min calculno ko wiyano guluuje 90 fonno heddade ɗum noon heddaki hin gokkanoɗo kaale o yo kaale okki woɓɓe kaale guluuje 30 anda homogo okki so ɗum yaroy noon min ɗumandina so guluuje 30 keddino e guluuje 13 keddino wiya no yoɓ ɗumen haajo e wiya no yoɓ guluuje 12 so yoɓi ɗen guluuje 10 fof o wona guluuje 24 foti yoɓde wiya yoɓi noon guluuje 13 ɗe jo heddi guluuje 11 ko ɗum woni yoɓande so minen guluuje arsiri guluuje 25 fof ko guluuje 90 fonno wonde siko noon kayen ko guluuje 25 arsiri so gila arsiri noon ɗe guluuje 25 on ñammin kawre to galle commandant haal inde bo ko hombo ɗum woni keɓe e oyanti woni kade so correct yo kade so on sa commandant wino ɗum nomin liggod jaɓani min liggoda kancam ɓangi kaale o waɗi ɗum e sakkoto muɗum e yoɓa ɓeya e waɗa ni e yaha ɗumantine so ɗum noon gila min cekoye ɗum artiro e guluuje 25 gila artiri ɗen on ñamminen fof mine heeɓe gondi toon min mbaɗi decide min mbi joni ɓa tan ka yimɓe yu ardi no keɓ account mumen dana gudita account mumen dana banque book ta e mbawat kala kaale guirowo to régional to on tuma on ko directly arato ɗumantiamen to arato account to so heddi guluuje 25 on guluuje 25 ɓe ko gari ko mbiyo joni woɓɓe gari ñaltaki so woɓɓe ma dutte paas min ɓangi guluuje 5 ɗen guluuje 5 min peccidiri ɗum ɗon woɓɓe dutta paasiji mumen woɓɓe ñalti hen heddi guluuje 20 ɗen guluuje 20 min jaahi min gudditani ɗum account o hoɓe gon hen Moussa Diawo Dieynaba Sow e min Sukel ko minen gonne account he so gila on kala account komin ɗum gudditi ɗum ko yimɓe keeɓi ganda bone gondaɗo o ɗum woni mayde so ɓiɗɗo maño o maayi Spain min jaawi min mbuɗɗini guluuje 5 gila min mbuɗɗini toon guluuje 5 min mbiyo min mbaɗa min jantorana ɗum fi yu ardi fof fulɓe ɓe
ɗum ne min mbaɗi noon min luɓi moto to govano ɓen kala noon driver o ari wi o ala essence ɗen guluje 5 ɗe heddi hen guluje 2 e temeɗɗe 5 so joɓe ko min mbaɗanno dépense fi bottari ko guluje 4 so ñanjami to Oumar lamdi kam wi kam ko jelu mbaɗɗon dépense fi bottari mbiye ɗum ko guluje 4 wi kam ɗum yonta wi kam jor mbaɗeni onon tabitanga mbaɗe guluje 5 min mi okka on guluje 5 so min on ɗen guluje ɗumani min jayi toon to banque min ɓeyditoyi min ɓangi guluje 2 e temeɗɗe 5 min kempiti ɗuman so wayino ko guluje 7 e temeɗɗe 5 min ɓangi to banque he on guluje 20 so balance o on ɗiɗo bukku o ɗiɗo e juuɗe chairman so affaire o ko ni woniri goto o andirano URD fof uditi account mo gandanta on account ko URD fof hawri on account goto o andira noon bisimilla ha nden joola kom garten wattan en noddat Samba Mbaalo e kamne teddinore he beŋo ɗo ha yas fof ko kam ji e yalla okkima dongal a heɓɓoto ɗum ko ngal dongal tamɗa to e ga fof ko wuro woto ngo ko wuro maɗa nden Allah jarama a jarama bisimilla maɗa he nder beŋo hande eyi mi salmini dendagal tawaɓe ɗo miɗo salmina ciyaman woni Alhaji Oumar Sanko Cissé eyi miɗo salmina ciyaman jeɗi fof eyi miɗo salmina ciyaman tumannaɗo woni Alhaji Bakar e kañum e ciyaman yes woni Koliba eyi miɗo salmina fayda dendagal wonɓe ɗo eyi eɗen calminani kadi ardiɓe ɓe garduɓe eyi miɗo salmina kadi ɓiɗɗo am Basi Mbal kañum e debbo am e Fanta Diaw kañum e esirawa woni e Kumba Mbaɗo eyi mi salmini onon fof so ɗum yawti ko fati e tabital yo ko fati e tabital Pulago wi ko fati e tabital Pulago he woni ko national woni tabital Pulago ngal ko national woni hono Gambini woni Gambini walla Sénégal walla Sénégal ko ɗum wiyete tabital Pulago national ko ɗum wiyete tabital Pulago national tabital Pulago international tabital Pulago international ko ɗe leyɗele piiw kala gonɗe leyɗele 26 ɗeɗo leyɗele fof kontaɗe ɗe leyɗe 26 ɗen ɗon ndendi cuɓi hoorejo goto mbawɗo hedde yeeso ɗe leyɗele fof ɗeɗo leyɗele fof on ɗon hoorejo noon ɗi jogui ko wiyete bureau exécutif ɗon ɗi jogui bureau biteɗo bureau exécutif ko on fewjanta kala leydi yo leydi ko waɗata nde wonno organisation meɗen o wayno golle ɗe ɓe mbaɗata ɗe organisation meɗen tabital Pulago international e fedde nde no golliri ni fedde nde no wawi gollirde ni no hawni hay tubakoɓe ɓe ɓeɗi ɗum ɗi hawni hay tubakoɓe ɓe par ce que no fulɓe kewiri he aduna ni fedde wawde etade rendinde ɓeɗo fof ha rendini ɓeɗo fof fulɓe e aduna he yontaji ɗi fof kawra hen mbawa hen hawru andi ko hunde nde ganduɗa weeɓani ɗum ɗi wayno enen fof ɗen gandi ɗum weeɓani kala yonta ɗum woni mawɗo he cukayel e debbo e gorko kala yonta mo ganduɗa ko cukayel e mawɗo e debbo e gorko fof wawa hawrude e nder projet ji gooti ɗin ha fedde nde wawa yarude yeeso ɗum ɗon noon mbaɗen feere e fanna feere fof daroɗen ha tabital ngal wawa yaade yeeso no wawta yarude yeeso yo ko naɓata tabital ngal noon tabital ngal yeeso tawa en guetaki goto fof he feere mum ɓaŋa feere mum tawa nafoore fedde nde fof tawa neɗɗo goto gonɗo hen fof no wawi yiide nafoore fedde nde tawa nafoore fedde nde worani sengo woto wonirani sengo woto se mbaɗi ɗum tan si en noddi en kejjottako kono noon si wayi fedde nde woni ko waɗaɓe yeeso ɓe ko ɓen ɗon tan jiyata nafoore fedde nde fedde nde se ndenaki en
en pamɗina doole muɗum si en ndenaki fedde nde en pamɗina doole muɗum ko ɗum guetotoɗen wadde ko ɗum guetotoɗen wadde sabu to international to international to e gueɗe kewɗe kalama hen gueɗe kewɗe kalama hen hande yimɓe ɗi daari hen no feewi yimɓe ɗi daari hen no feewi caɗele gonɗe ɗe hakkude fulɓe e ɓe wona fulɓe ɓe cikkunoyo fedde nde ari ko rendinde pullo tan haɓade heddiɓe ɓe joni famama laamuji ɗi paami fulɓe wona ɗum ɓe darani ɓe darani ko koddigal moƴƴal kala jiɗɗo kawral e nanodiral e ballotiral fedde nde ɗi noddi jomum on wiyaka ko a pullo tan ko pullo e giɗo pullo ko ɗum woni tabital pulaɓe se en nangi ɗon kala caliɗo walla mbo yiɗa en si Allah jaɓima o hersu on ɗon ko kerso no wonno enen golleten ko fof yo rendu moƴƴuɗo e moƴƴinowo fof wawa arde battiden juuɗe jaren yeeso e gueɗel ɗiɗaɓal ngal tabital pulago ɗi dari momtude huma binnago hoɗum woni ɗum en jii gila duuɓi jawtuɗi eɗen kippuli mbaɗama he dow men ɗum woni hoɗum e caɗele gaddanade en ɗe janngugol ɗemgal jananal wona ko boni kono hutade hoore mum ko ñaw bonɗo eɗen jogii ɗemgal eɗen jogii pine eɗen jogii tawale ɗe ngannduɗaa hay leñol gotol ala ɗum ko taw enen jogiɗen ko kono leƴƴi jogiiɗi doole ɗi hono anglais français o fulɓe ɓe ɓuri heewde ɗo eɗen poti wattude hakkille ɗen leyɗele par ce que koɓe moƴƴi fof koɓe moƴƴi ɓe jiiɗa heedede yeeso ɗum noon ko enen gokkata koye men peeje ha enen kala ko meɗen ko wawe yi'ede hono muɗum ala wi'e wona mum ni ala eɗen jiiya ɗo eskulaji ko ngannduɗaa ɗi ɗesi hersinade seeɗa sabu school ko needi cukayel ngel no ne'ira to school ni si ngel yalti yas ko ɗum ngel yadata joni noon si school aji ɗo won toon sa falji a haali ɗemgal ma ɓe dondama mi anda ko hoore rawanduna walla ko hoore nagge ngel ɗon cukayel si mawni sa wi ɗum yo haal pular wiyatama ko hoɗum kaaliranmi pular ne'irami pular wona hay hunde ɓayri simi falji mi haali ɗum to jangguirtemi to nden no mi rondete e hoore rawandu mi hersine ɗum noon guetoɗen mbawen yewtidde e laamuji ɗi ɓe guitta ɗen ɗon gueɗe sabu ɗum koko lorlata yimɓe paalaɓe daranade koye mumen sabi cukayel ne ete ko to école si yalti toon wawata toppitade hoore mum say ko gancinaɗo hoore mum sabi na ancinama hoore mum gueɗel tataɓel nami anda ko nayaɓel ma ko tataɓel e ɗum woni to laamuji to hande eɗen mbiya Gambie wiyama ko leydi démocratie démocratie o noon firtani tan démocratie simi laamima mi jooɗo le duuɓi 4 walla duuɓi 5 simi ɗum mi itte wona ɗon tan firtani simi jooɗima duuɓi 6 tan mi itte démocratie ɗemɗe ɗe yo pot to police laamu ko foti wadde ka kala nanowo ɗemɗe ɗe fof on foti gollude e nder laamu ɗo yimɓe ɓe kawrata kono min komi pullo mi nanata ceɗɗe mi namta wolof simiɗo yaha to police mi wiye yomi ardu he nanowo ceɗɗe emin noon ko he nder Gambie gonmi minne on ceɗɗo fof miɗon poti ɗo est ce que ɗum ko démocratie
ɗum ko ñiwde e ɗemɗe goɗɗe ko ñiwde ɗemɗe goɗɗe immine ɗewɗe goɗɗe immina ɗemɗe goɗɗe tawa ɓen ɗon nen kadi kumpitaki hono affaire tawa ɗen kala kumpitaki ko hono affaire o yarata hande tabital pulago international hande tabital pulago international no dari wona haɓade de wona haɓade de ko findinde e rendinde e hollude ko hoɗum woni neɗɗo ko hoɗum woni tagaɗo si a ala ɗemgal a wona neɗɗo si a ala ɗemgal tan wona a neɗɗo ɗum noon haala ka juuti seeɗa mi salmini fof o salmini fof ma en gartoy hen par ce que mi nani ciyama ɗo no haala wonde ma en mbaɗoye meeting aji ɗi haala ma en mbaɗoye meeting aji si Allah jaaɓi en timmintinat hen gokkodiren peeje ko hono poɗɗen wadde ha mbawen neede ɓiɓɓe men ɓe dow needi men ndi ganduɗa hono muɗum ala ɗum noon on calminama on beltanama gacce hakke noon haala ka juuti Samba Mbaalo haala ma moƴƴi feewi nanama o wi yo en gueto nanggodiren ballodiren gusten human binnayagal eyyi darde ma kadi toon kadi min beltima no feewi yo Allah yo moƴƴere wono saldu fedde men sukaɓe won gollal ngal ɓe gokkano ngal gollal ɓe parigal ɓe mbaɗigal he bindol ɓe gara ɓe cifano en ko hoɗum ɓe kaldi hoɗum ɓe dakkodiri si en keeɓi hen yitere ɗo poɗɗen ɓeydude ɓeyden walla gusten nden jatam mi anda say kan okka ya ar gokka kibaru e dow fedde sukaɓe bisimilla ma tawi wona anan gokkaɗo wara ko mi wiyete Jata Balde Mansa Diang Kounda min mballo ɗo comité fiila sukaɓe hono min bonirta hunde wotere because miɗen mboɗɗodiri tunduji ɗi mboɗɗiri a heɓa Jimara keɓa Sandu heɓa Kantora heɓa wulli ise wulli wes yeesojo amen wiye Haruna min nodduno meeting dimanche jawtuɗo to galle Pita Balde min jooɗi min kaldi fiila e tona men min mbatta ɗo leydi ɗo ɗum woni URR ɗo on tona men noon miɗen paala tona men o intire oya honorable Boubacar Michael Balde tona men enen fof eɗen gandi darde nde Bouba Balde darino sengo tabital pulago hay si a yiyani an a nanat because hay jentotoɗo Bambe Balde yo wattu mo jentiɗaɗum yo nanat a nanat ko Bouba Balde waɗatno tabital pulago Bouba Balde darno e tabital ngal no betere jomin daari kankala ɓayri kono en ciwtor ɗum min gaddi o toon amen min guinitede ɗum Boubacar Michael Balde e on toon amen min mbanno propose opening date ɗo ko November 1st 2025 ɗum min dakkonno minen tan sukaɓe min gimmi ɗon registration fees fii he tunduji e ɗum woni Jimara Tumanna Wulli Is Wulli Wes e Sandu Kantora taw min keɓano toon hay hunde gam mumen taw ɗum waɗi taw min ɗumannano si Kantora noon si wi tawete han min peccat Fuladu district o timji ɗum woni Sabi woɗɗo e Basse woɗɗo ɗum watta ɗum timji jeetati e ɗin timji jeetati min pecci ɗum groupe aji ɗiɗi groupe E timji nayyi groupe B o timji nayyi wona timji jeetati simin keeɓi Kantora on tuma yiya Basse woɗɗo min pecca ɗum ɗumani Sabi woɗɗo e Basse woɗɗo Sabi woɗɗo ɗum woni kettuɓe heede Sabi ɓe ɗum woni mampatayel en ha banikoji ɗi garda e timmu en nden minen Basse ɗo min mbaɗa tim goto on toon wona timji jeetati si Kantora tawti minen ko ɗum wonno ɗum woni no min pecciri timji ɗini kal noon ɗin timji minen fof min timji ɗiɗi minen fof min kawrat ko noon si a laari han e kawruɗe ɗin timji a heɓat jaagol ngargol ɗum noon ko ɗum nafta minen ko motoji ɗi ko be min joɓana ɗumen fayda moto han si aɗa waɗa luwas guitta ɗum tundu e tundu a heɓat guluje 4 ha guluje 5 si famɗi yo famɗi so ko ɗum min bindi hen he fila kaale o e min mbaɗat oɗa référence fila mballo minen fila ɗum min mbaɗira ɗo tona men o référence yo fayda min joɓa ɗum 350 ɗon he dana muɗum
opening o min palte min mbaɗa min nodda at least mani 7 fiila beltingol ngarɓe ɓe ha no opening o fota waɗire ɗon kala e kaale mum dana min mbaɗa ren sirange en ɗum fof min mbaɗa ɗumani he sécurité o kala ɗum noon heddima e min jiiɗa ɗon e gouverneur ɗon min mbaɗnanomi price donc gouverneur wallata minen ɗon e meeting amen ɗum min mbanno discourse fayda dépense o fof ɗi yeehi guluje temedere ko fawi so ko ɗum mbino mi aɗa ɗo mi waɗa present ko jejjinmi an Haruna kala ara rewto hen Haruna yo welcome. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. En calmini dental ngal fof, en calmini jinnaɓe kotiraɓe kala ko rentiɗo, en calmini fof en gaccani hay goto ko kalfinanoɗo sukaɓe Tapital Plagu ngal leydi Basse woni URR fof e nder leyɗe ɗe jeeɗiɗi. No secteur amen no haaliri ni ɗum woni Diatta, alhamdulillah rabbil alamina fayda o haali fof fandare amen nden saabu neɗɗo si fokkintini haala tan a famat to mbo yiɗi yaade, so o haalani fof kono no fokkintini haala kani alhamdulillah rabbil alamina ma taw yimɓeɓe fof paami to haala muɗum ka to ka haybi kala hen ko tawano ka e nder bindole tawat miɗen manki ɗum pardude ɗum woni surtout saka district mo min keɓani konngol ha joni fi kulle wawde fuɗɗade golle ɗe kono noon ko anni amen fi timminde ɗeɗo golle ɗe banggal ɗe sukaɓe Tapital Plagu jiiɗi wadde ɗe ɗum woni banggal football o en, so football o kono haaliri ni ko noon min guinitiri nawetano fi ko nawetan fulɓe te kadi ko ɓiɓɓe fulɓe ganni wadde nawetano en, so ɗon haala muɗum ka kono yaari ni ko noon woni no woniri te kadi kala keɗiɗo ko noon tan miɗen toro jinnaɓene ɓe balla min e peeje he ngaalu he feere saabu tan sa wi football tan enen fof eɗen gandi ɗum e lamdi ngaalu no feewi e lamdi sa ko ɓuuri ko haala ɗo ko en, so tat ko ɗum woni hen haala amen min calmini yimɓeɓe fof min calmini hoɓɓe ɓe min jaari kadi jinnaɓe meɗen tawtoraɓe hannde dental ngal. Assalamu aleykum. On jarama, Allah jarama, on jarama, on mbaɗi golle moƴƴe, on jottade, on yuɓɓinde peeje hol ngaalu potton sohlude he hol wadduji he jiikili mon fi tona men guinniraɗo ɗo Allah yurmoya fo honorable Boubacar Maiguel Balde wawa wadde he nder leydi Coumandam Basse e leyɗi ɗe jeeɗiɗi taw ko jamtane jaam nden on mbaɗi ɗo yuɓɓo moƴƴo he anni e moƴƴo e hatta ɓurɓe famde football walla yiiɓe toon yolde ɓe gokkede maygo ɓe gara ɓe ɓurta en wemtinde laaren honon potten waɗirde hunde wotere e kollirgol hoɓɓe ɓe e yimɓeɓe kadi e paate mi yejiti ɗum hollirde par ce que no mbinomi ni tan sa wiya a suɓɓo yimɓe danta hewɓe tan addata caɗele eyyi kono paate kadi e mo anda ɗum hewani ɗo paate ko neɗɗo darani o leñol ngol no feewi hay to sewde gara tawi ɗum toon fansum haaju ma moto jiɗɗa o jaritude kalis mo waɗa hen mbartana heeɓi haaju maɗa nden noon paate a jarama Allah yoɓatama moƴƴere Allah yoma moƴƴere miɗen tinma ɗo tigui miɗen teskitima kadi bisimilla. Assalamu aleykum Alhaji Samba Mballo a jarama a weltanama tawede ma ɗo ko yettere Allah han yo min ko seeɗa rek parami haalde e programme he ɓayde oɗon gandi football expert ji ɗi ɗo Ibouba Allah addi ɗum ɗo hoto Alhaji Ba woni Alhaji Ba arani haajo Alhaji Ba kay nde to wi kam ɗi ara mi salmini kala ko woni ɗo surtout rewɓeɓe neneji men e kawji meɗen foof eyyi miɗo jara cukalɗe heɓde o anni e innirde o tona men Allah yurmoya fo ɗo min ko dantan palami ɗo wadde observe miɗo andi ko awata wadde football to heɓani ɗin bagage ji ma ɓen expert ji fi wawa wadde programme o yara no foti hannirde ni number one min heɓi observation goto ɗum woni mbiɗon registration moɗon Haruna mbiɗon registration moɗon o 1500 wulure temedere temeɗɗe joyyi wulure temeɗɗe joyyi hay nawetal moon o farato ko jeelu joɓɗon registration very good farato tan yoɓi 1000 surtout wulli wes foof wiye no yoɓ 1000 min to min ɗon tampinoya on to yeeso number 2 référence ji ɗi nawetal ibu référé hay match goto ko jeelu joɓeten ni jeelu joɓoto par référé ji nayyi game o game ɗum ko jeelu so Diatta mbaɗe ɗum rectify 1600 so mbaɗe arithmetic mon o rectify so that we can come to at least a unit budget ta neɗɗo anda yo this is what is required
what please, so that we can know actually. Otherwise, we will come short. 200 times the amount. Exactly. Take a look at times, how many games we don't. We don't want to divide team GD, so on KB Cantora, on but divide team G team G9. So on but calculate. Team Jinjelu, Majinjelu Barton Hebde. Gandon referee GD called Majinjelu Piloto. The number 3 in Bidoyo, Olompala, Uditea, I could yafford. Majo Uditea, Bidon Colonial Pilot and what the Kimbin, the Kadin Tinoden, Adameden Ande, Fimba and one day Negoto Baba Goto. So we don't go musical set and but don't need. Photo kept on leader bagasi and DM because I would invite governor, I would invite Sefu, I would invite Rewebe, so Bessingarian Hodum Yartan Kokradum, Burda Jat with the Jungo. 2,500 don't fee set on me. Refreshment. Okay, then if your exactly. So on put it all Latinade. Don't put it all Latinade, so Ngandi actually copalade. Mbawen what the yeso. So Korumpala Minka, that's my observation. Tapel Mulum security. On Balani cost security, we don't go governor Yaton fee security. The Bimirani Lua or governor Sonawon, Allah Walla, Itarajibamu, Yobana and security. Chico Governor Water, Lua Okanum Dole TV security in Jayambado Tony. Because overtime security personnel didn't want to. Take out only Gelam. So I want to force the policeman of Yaha. But they are secure football match. So go be in job alum. Ta GP Maligal, bang our uniform mudum Yaha. What they are done. Go what to do? Lamu hepta dole because in case Allah so done to see accident heavy motor, Gani motor, Mahdi motor, Lamu gangta responsibility. So go do what police officers the army or go be in job alum. In Jabi, Ayobi Dumen and they on to Makalaka Dumen told you are. Ta kokai bangi responsible, not government. So it is better but on cost. Fankan the fees on Kepoyani privilege from the governor. Ta on Kebakale Munjop. So now man, we and the referee did the job. Alajiba no one. Referee or referee Japta what they play a game. So now he security about Mud. Alongandi. But be referee or a security. Security is in Garani, referee Japta Pile. Japta what the football. So budget cost. Ngandon konjelu wata on cost per game. So security officers did 9 but on lina, 5 officers but on lina, but on cost, ngandon konjelu. Sikadon finally non ko parliament o wadande mi hala ni non dum e telephone. Kona onon tam boni tukale. Kona tukale gorode rek boni tukale fulbe. Tukale gorode rek boni tukale fulbe. Mi sikko committee modon on tam tukale rew tukale rewbe tawa e committee modon. So hoben ngara no mitino kan kala falu e mu'en. Bien kay poti arde ngara kala falu e mu'en tawe programme sabu ko biiden ko enen tan ko en pala ngandondirde mbotodiren mbawe wallondirden e ngandondirani se jahindiranani e mbawta andondirde se ngandondirani e mbawta yurmondirede so mbade conclude cukalde de kayen kala garda e programme mu'en non produire ni ta yiyat keben e global budget kebon e global budget no dedo is fine December and November 1st ta registration of for yobama because yana yob registration ma neddo jo aruna jo kale ma ala teddinta don de so ayobani registration ma so registration ma da tidani jom langata dum sobede te wanti non awdo do ko ni non ko jemi do mi yi o mbadi include tumanna siko bi ko min tantan tumanna fada ka tawede because ene voyda ngani tabital pula ko tumanna nyembintenni Pone. But you know, can you know what they play? Capital Pula tournament mood. Because man come in by me, final. What in Bawani what they play tournament mood. To call to man, they should explain. They should explain that. Ella, opinion, put it under the Ella. No, you're going to let them. Me in the Tumana, team G. District ye te tumanna mbawani wadde play district tournament muyeno te tumanna ko tumanna min jiri tumanna min nyembinte ari cengo tukale hone
onon on mbaɗino ɗo play district tournament ceeya fulɓe jimata tumannaɓe fof kawri mbaɗi play tournament mbaɗɗon final o hoto bisa biyano tawi weeɗi ha so hikka ɗum ari onon puɗɗi ɗum ko tumanna e base gueɗi gari ɗo mbaɗi ɗo official opinion tawa miɗo ari livre e honde samba ha good so si on tournament ari ɓen tumanna mbaɗoyani mbawani wadde play ceeya tumanna ta en tan mbawani joɗade jooɗo ha mbaɗa play kayen tan ɓen mbaɗani play wulli waɗi wulliji ɗiɗi mbaɗi sandu waɗi jimara waɗi base waɗi jimara waɗa tumanna waɗani kantora waɗani e ko kayen boni yeesoɓe ɓe oto ɓiɗɗo miɗɗo Samba Mballo o woni oto mi yi ɗum ɗo koye ɗinin ɗo kayen mbimami kayen guɗiti tournament o Mansour ɗo hakkude tumanna e base ha o ñami ngari hiro ngo ɗo cukalɗe keeɓi ɗo programme belɗo keeɓi kaale mumen hone so ɓen si ngari tournament o waɗoyaka to me is questionable miɗo faama an faala andu hoɗum woni dalila o ha so ɓayde noon waɗani mi waɗano expect inde mo wonate ngol kay toon siko noon ɓayti ka en cukade onon tan on kolodiri ha kolima o gartiri o alhamdulillah I have no objection on that so cukade ɗe poɗi wadde ardude hunde ha te no nanguirɗon ni ko ɗum tan wallata en nani Alaji Samba ko wi capital ngal hoɗum woni anniye o anniye o rek ko ɗum woni monen nene goto monen baba goto jurmodiren gandodiren jurmodiren mbawi wallodirde si en gandodirani en jurmodirta si neɗɗo maayi ɗo Argentina paate wiyta Allah yurme yaafo ɗum paate watta ɗum fil boom ha siko si Omar Tije maayi ɗo en ndiya onon fof ta ɗon bulla sona ko anni ko gandodira ngal watta ɗum so si en gandodirani en mbawata yurmodirde de te si en jurmodirani tan en mbawata wallodirde so min kay ko ɗum tan kemnomi ɗo cukalɗe jooɗe dartino ɗon mbaɗon finalise nden neɗɗo on tuma laara hono wawata waɗide dépense kaale o te registration moɗon o kala on kay oɗon poti ɗum ɓeydude sabu hay jatata joɓonat tuula ɗum is sakkarantema sakka paate ɓey mbaɗe ndaareri condition ndaaron mbaɗon final budget moɗon o nden mbaɗon communiqué so ceyaman min ko ɗum wonno ko paalami ɓeydude programme cukale ɗe rek jarama thank you haalama nanama e addi observation ji moƴƴi ɗum woni jiitidagol ko fati he dépense ko ɓe bindi fi wadde tournament Allah yurme yaafo honorable Boubacar Maiguel Balde football tournament muɗum o eyyi ɓe tini ɓe ɓangi note te si Allah jaaɓi jata e juɓɓinat ɗum natta he bojete eyyi heddoyo noon sukaɓe rewɓe wiyaɓe ɓe ɓen kam goppama to ɓawatano walla koɓe gaddano e miijo mumen e nder on programme eyyi hono Oumar ko lamdi ko fati he tournament tumanna haɗi wadde fil final o Samba Mballo immini jungo kam e Basi Mballo joni gacce hakkede wona fi affaire tournament o kalami nde wonno football o wona no feewi gandiri ko yata e foot eyyi gonɗen tan ko wallodirde hokkodirde juuɗe ha anduɓe ɓe cukale ɗe ha ɓe mbawa nanodirde e yimɓe football eyyi ko jinnomi tan ko jejjinnomi salminde ko média meɗen o ɗum woni Fulɓe TV that's good eɗen gandi ko Kadiatou Diallo gonnoɓe GRTS ko kanko woni mawɗo Fulɓe TV ko kanko arde golle ɗe wondude Abdoulaye Mballo kañum e Moussa Diallo e Baba Diallo eyyi Fulɓe TV noon ko télé meɗen enen fof ko mbawɗa gollude fof ko gollata aduna o hande média o ko ɗum woni kaɓurgal aduna o kala ko mbatta si tawi a yiyetake a nanetake hay so tawi ɗi moƴƴi o yat turnude ɗo nokku goto ɗo tawa andaka si en hande Fulɓe TV média meɗen o ko famɗi fof famɗi hande no jooɗoriɗen ɗo ni si wuɗɗinama aduna o fof yiyat anda hande tabital pulago yuwaɗo ar jooɗima ɗo ɗo Mansadian nokku biyeteɗo Cikambas rendinde Fulɓe e addude anniyaji moƴƴi e ballodiral moƴƴal ɗum noon ota en mbat ɓaawo e télé e radio ko nde wonno han enen aduna o Fulɓe ɗi keewi kono sa yi en gandaka tan ko en ngala média ji en ngala ko hollirta en wonde eɗen keewi en ngala ko hollirta en wonde eɗen jiiɗi wadde ko moƴƴi en ngala ko hollirta en wonde eɗen ndenda nokkuji ɗi keewɗi so en keeɓi ɗum en gaddat juuɗe men enen fof mballodiren e meɗen si hunde ɗi nodde e Fulɓe TV miɗen tori
noddon fulɓe tibi enen fof ballodiren no fulɓe tibi immorta ara tawta on sakta geɗe baɗeteɗe ɗe ɗum noon ko ɗum jinnomi ɓeydude hen on jarama bisimillah jarama Samba Mballo yo assalamu aleykum tabital pulago URR mi salmini goto fof inde mum e yettode mum e ciyamandi gonɗi ɗo ɗi fof mi salmini ɗumen no fewi e tinnare mumen e wakkilare mumen mi salmini kadi ɗum woni rewɓe arɓe ɗo ɓe fof gila Jimara Sandu Wulli Tumanna Fuladu kala ko wawi ɗo arde fof mi salmini ɗum no fewi goto fof ari e jaam yo rutto e jaam e suudu muɗum ko garatmi ɓeydude hen seeɗa tan ko faade sengo Tumanna e sengo football o diwani no Alaji Oumar haaliri ni miɗo jarna chairman sport o e nder URR ɗo ɗum woni Harouna Diallo kañum e député mum ɗo Jata Balde Pullo Oumar Cissé mi andi tan ko anni e goto wonni ko miijo woto gonɗon e tadi ko kollammi on tan sa yi Tumanna idino wadde football fi affaire sukaɓe fulɓe ɗo ne haalano ko Tumanna wanno ɗum leyɗe jeeɗiɗi ɗe fof hay leydi wotiri waɗani no Alaji Oumar haalde ni kono sa yi ɗo o tardi e ɓe mbi sa yi dote ɓurdi tan ko wotere ñawsi sa yi tardi woodi ko tardinno ɗum kono noon baytani wadde sabu hanki min caaki wadde meeting muɗum min ne sukaɓe ɓe min jottanaki taw hay chairman min jottanaki hay goto kono noon miɗen pari wadde ɗum ɗon ɗum e nder ɗo e ko hunde nde fuɗɗete ko ɗo e ko hunde nde fuɗɗete ko si Allah jaɓi Tumanna kadi pilat tono men mumen ɗo sabu hande ɓe ballinanama kalasi maɓɓe e ɓe kulle fi affaire ɓe mbawa pilde tono men ɗo eyyi miɗa andi noon enen fof eɗen gandi chairman Tumanna tabital pulago chairman o bala Mbaalo eɗen gandi mi hutaki chairman ji keddi ɗiɗi kono chairman ɓurɗo ɗum ɓerde ala ɗo te miɗa andi so tawi woni sukaɓe ɓe kadi gaari ha si sukaɓe ɓe gaari ha ɓe ciñi ɗum ɗon ɗum ɓe mbawani ɗum wadde ɗo miɗa andi ɓe mbaɗat feere noɓe kaaliri hankini ɓe mbi ɓe mbaɗat feere ɓe keeɓa meeting e to galle chairman tabital pulago mo Tumanna kulle ɓe kollira ɗumen wondema ko ɗum ɗo woni koɓe paala gonga leyɗe jeeɗiɗi ɗe pili ɗum kono Tumanna kadi garannen wadde ɗum ɗon ɗum andi hunde fof hunde mbiɗa andi wasata tawa ko wawi ko Kasum Diallo en ñoƴƴini minen ɓayti ɓe nani wondema ko haalano ko Tumanna irino pilde mbiɗa andi wasata kay ñoƴƴini minen ha min cakkiti pilde kono noon si Allah jaaɓi ko kollanmi tan e chairman sport o ganda oto yaado e haala Oumar Cissé si Allah jaaɓi minen komin piloɓe tono men amen ko yaawi so ɗum no on jarama on calminama haalama moƴƴi min nani Allah taw ene jaam si Allah jaaɓi neɗɗo awrata het final ngal si Allah jaaɓi joni eɗen jaaha toɓɓere jooɓire nde ɗum woni juɓɓingol aada he cosaan mo kalɗen ɗo o en woni fina tawawo en eyyi juɓɓingol ɗum noon wona golle cakani ɗum lamdi par ce que ɗen poti larde waktu o yaada he calenda waktu mo gandanta ɗum e wawi won eyyi par ce que en jiiɗat kala pullo gonɗo URR to gonɗa e yas Gambia kulle kawra hen tawi woni lawol ne wima so laaren waktu o laaren time table o no fewi tawa ɗum hawrani e gueɗe potoje baytinde programme te si yuɓɓinama ha waɗi kadi ko golle ɗum lamdi wono football sukaɓe kaali ɗo haala o ni a yani woodi ɓe Oumar noddata yaade hunde fof woodi jomiraɓe o football kadi kaalaɗo Ibou ko golle mon aɗa anndi joomum hati fota nodde kala gonɗo ɗo ko enen fof jiino juɓɓingol aada e cosaan o juɓɓingol ñalande sattani kono ko gila dañande yuɓɓina daragol ha ñalande waɗa ha wi e ben o saaki hen ko ɗon ɓuuri sat eyyi gonga noon haajuji kam kuuɓata kono si haaju ari si paate horima ara ganna yo ara si ganna nangi selluwati nangu si harna arani yo jata ara kono koye ɗe fof si garani tan har golle e catti kulle joni noon ko ndun salndu woni ɗo jottani ɗen juɓɓingol cosaan o ñalande nde e lewru ndu e waktu o te so juɓɓinama ha gasi ko ma darnen comité ji reydeteɓe haalaka he golle ɗe par ce que ko ma haale nde golle
ma ɓen yimɓe cuɓɓe ɓe ndesde golle ɗe eyi rewɓe min tini darde mon e ko yawtuno ɗo nomi ɓurta yidde dara ɗon yawta kono ɓay to miɗen gandi e kansuloye ɗo jooɗi o wawi wasde rewɓe URR ɓe fof e kala dongal mbawgal heɓade eyi ko goɗɗo mankata kono kanko o mankata eyi ko ngesa muɗum ko kam jiino eyi haala ma i toon golle ma gui toon fof i toon nden noon ko ɗon